On jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam e bisimilla moɗon e yewtere meɗen banggal margal dabaji e yewtere meɗen banggal margal dabaji e nde ɗo yewtere ana fanga e dow alhaaliji kurɗi e banggal margal meɗen dabaji sa wi daaba wajibi a wiyan kosam muɗum sa wi daaba wajibi a wiyan tew muɗum sa wi daaba wajibi a wiyan coggu muɗum nenno e margal dabaji yewtere meɗen nde e hande en gari ɗo ñamana ɗo enen ɗo e nder suudu kosam kosam kañum e daaba ɗum woni ko jeyda maroɓe daabaji ɓe kamɓe woni jon en kosam ɓeydu ay nenno ɗum ɗon saabi so Pinal TV immi warde fa e oɗo nokku ɗo mbiɗen no joni ñamana e ley commune 6 Bamako ɗo e yiidude e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo jon en kosam e ngaran ɗum landodirde e maɓɓe golle kosam maɓɓe ɗan yalla hono golle o worri kosam ɗan hono jaati ɗam moƴƴinirte kosam ɗan seeɗa moƴƴinama hono ɗam watte sippoɓe ɓe sippitoɓe ɓe ɗum fuu on garam hedde faamu muɗum joni inchallah e dow majjum ɓe garɗen to muɗɗen hande ɓe yo coopérative noon coopérative ɗum woni walde enen ka mbawɗen anditirde walde noon woni hono ko mbawɗen anditirde e banggal coopérative aya joni noon coopérative o ɓe kolli vidéo mo indire son ñogon yakka kumama son ñogon yakka kumama Amadou Kollel wawa bamaram koto sanne aya e dow majjum noon e homo fuu jaɓana bandum accana bandum hawra e bandum ɗum woni maɗa haalaka si en jarrodiray homo fuu jaɓay ko bandum haali aɗa andi wayarde yeeso hay walde nde indirama ɗum ɗon homo so ñogon ka kumama aya ɗum ne e hoorejo oɗo coopérative ana wiye Bahaye Basum ok Bahaye Basum woni hono ko hoorejo o wiyete joni en garan landodirde e maɓɓe nduɗo suudu kosam ɗo jiɗɗenno ɗum moƴƴinade fa feewi alhamdulillah e vraiment no worri ni en jii teniŋaji maɓɓe daneji en jii duno kosam ɗam moƴƴinirte ni vraiment c'est ana moƴƴi e Bahaye Basum salamu aleykum a jarama an woni président coopérative e soññogon ka kumama na hono hen e coopérative nduɗo suudu kosam illa hende puɗɗuɗon noon o golle jaati min jaati woni président coopérative soññogon ka kumama ñamana ka min gam mi nanta fulfulde sanne sanne joni mi salmini onon gaɗɗen ga mi salmini Pinal TV mi salmini Mali fou minen mbawa haalde fulfulde mi hoga neɗɗo amin o haala joni gonga jaati hono mbiɗa mbiyeteɗa Barahima Amadou Bokary Barahima Amadou Bokary bisimilla joni onon coopérative moɗon o illa hende duuɓi hono foti ko dari warde han aywa hikka wonta duuɓi muɗum jeɗɗi ayyo ko coopérative o jeɗɗinira o faami min gaɗi coopérative o min jiiɗi min kawri min gaɗi ɗum walde a faami walde nde min immidiri jaɓɓodiri e kawra bandiraɓe walde ɗum min gaɗi walde nde Allah waɗi komin gaɗi ɗum ko min jiitile hen min kawri hen komin kawri hen ko ɗo ɓe mbi min ƴeewa ko nafata join en daabaji a faami aya nde woni komin ƴeewi minen jooɗiɓe ɗoɓe komin kaani gollude min golla kosam so ɗum yaari yeeso ɗumen gollan tew ɗum min jokkini ay alhamdulillah ila min puɗɗi ka tiiɗallah waɗi hen sanne min jii hen tiiɗallah saki ke ɗum newi ke sanne hande ka ɗo ɗum yetti hande ɗo ka ɗum newi ke jaati a faami ka min jii hen tiiɗallah ɗum hikka wonta duuɓi muɗum jeɗɗi meɗe e ley golle majji a faami hoorejo o yo Bahaye Basum jokko o maystre ñaga jokke hen Baye Yara e bakaw ñaga min jokkata e muɗum Lamine Cissé a faami en goni ley bureau faami bureau o ka yimɓe mo ana ɓurɗon heɓde aya nam famminike e sanne e joni e ko woni landogal ngal tan nduɗo suudu kosam e kayri e hoore mayɗo no foti duuɓi jeɗɗi ɗum foti duuɓi jeɗɗi suudu kosam e famminike tan e moƴƴere mawde ɗum ɗon duuɓi jeɗɗi nduɗo suudu kosam woni ko jooɗi ɗo yimɓe ana ngala ne cippa kosam ana jana cippito ana keɓa e nafa yimɓe hono fotton exactement gollata hande golloɓe hono foti mbiɗo golloɓe ana yaha e golloɓe ana yaha e sappo gollo ka woni ɗo hande
sappo e ɗiɗon ni won sappo e ɗiɗon sappo e ɗiɗon gollowo suudu kosan ayyo sappo e ɗiɗon aywa e joni ko woni hen lannogal ngal fa hande liiti hono foti woni ko kawrino ton o e li puɗɗode majjum na ɗo gonɗe hande gonɗo hande ɗo ko adadu won satuji ka ana yaha puɗɗode majjum ka liiti 49 e goho ɗum men puɗɗi a faami ɗo men goni hande ɗo ka adadu fu wala hen satuji meɗen keɓa liiti 600 satuji meɗen ɓuura ɗon meɗen jaa fa ujunere satuji meɗen jaa fa ujunaji ɗiɗi lokka yono no kosam am warta ni no kosam bomo ko heɓirta ni noon ni ɗum ko ɗum saabi se wakkatiji 600 wakkatiji ujunere wakkatiji ko ɓuuri ana hawra e guure Dabaye e tiiɗalla muɗum kañ eno leydi ndi worri ɗum tinnata kosam o sali firtida wonko jinɗa haalde e dow wonko jiɗɗa haalde e dow kosan adadu ko keɓoton ko ɗum saabi so kosan nan wakkatiji 600 wakkatiji ujunere wakkatiji ujunaji ɗiɗi ko saabi nayi Bamako ceeru ana heewi so kammu wari fu nayi fu ana yaha lade so tawi nayi yaha lade kosam ana fammi so nayi ɗi wari Bamako ɗum kosam ana heewi ɗum sababu donc so ceeɗu noon fu a tawan nayi ɗi fu Bamako ɗum eɗi ñammine biɗɗe eɗi ɓira fa hen mais so ndungu wari nayi ɗi jahande lade ɗum ka wajibi ko tan ɗam fammini ok d' accord e fa joni e ley landi ɗiɗo fa hande e onon kosam moɗon a heɓe jaati woni waddoɓe kosam nayi roɓe nayi letti siidi kosam nayi tan ɓamatoɗa kosam beygo hen minen ka damal ngal ana uditini jon nagge fof ko woni Bamako séraji amen sa wi aɗa wadda kosam ma tan min mbiya bisimilla ngara fami ko woni séréaji amen min kalnita sa yarde kedum a wara gadda a fami fof kosam nayi kosam mbiya wala hen kosam mbaalu wala hen kosam hunde fof wala hen sona kosam nayi tan a fami mi faami tan e joni onon gollidal hengal woni hakkude moɗon e kamɓe waddoɓe kosam e jaaɓe joni en kosam gollidal hengal aywa golligal gongal hengal so a wari a wardi e ko woni e hakkille maako aywa so a mbi aɗa hokka kosam so lewru wati joɗere anne so a wi daneji ma kaajeɗa ɗum a hokketen kalis ma daneji jaaha e lawol so a wi aɗa hokka fa lewru wata ɗuna so hakke ko jiɗɗa marde ɗo kalis ma fof so kasindinɗa aɗa wawi marde ɗon nde wakkati o kasindinɗa yor so a wari dokkeɗa kalis ma a jaaha e lawol a faami tiiɗalla ka fof wala e banggal kalis o tiiɗal wala e banggal wala hono joni ono waddoɓe kosam ɓe tiiɗalla wala wala ko jomum yiɗi fof so tawi nde wadde fof hokke daneji a hokkete nde tawi nde yiɗi fa lewru wata kalis mo mooɓo fof nde mbiɗa fof e joni en kokkan président o konngol seeɗa so wonko jimmi lanna joni kanko président o hani jabade ɗum e président sippoɓe kosam sabu sa yi kosam eɗen wadde ɗo fof won sippoɓe ɗon ɗo so jiya cippitoya so wona ɗum a wawa yaltude hay onon e heɓe gollidata e ɗum onon e heɓe wawa bisimilla hay jabanam ayo sippoɓe kosam so yaha sippitoɓe ayo ɗum ka pula ko yono gonɗo banggal galbal ɗo kaajo sippude kosam ko so a pullo so a ɓaleejo ley hen so a wari a waran kanna on ɗum neɗɗo mum ana ɗo on jooɗoto beete a faami gara kanna ɗum min kam mbiɗa yiɗi on ɓe liiti hakke hinne mani yahami sippitoya so aɗa jogui kalis ma danejo a wara ɓama so a jogaki kalis ma danejo a waran inda binde ma joppat ɗon limoro ma ɓama kosam ɓe jaaha cippitoya gadda a faami so a tinnayi tan minen kam en tinnata so a tinni ɗum tiiɗam a faami sona minen ka tiiɗalla fo wala e golle amen o ene joni kosam liiti ujunere na ko ɓuuri ɗum hono sippiroɓe ni jeteɓe ana mbawi ƴettude ɗan fof kosam on naɓata kosam moɗon ɗan malle na on naɓata ɗan les supermarché ngaji na hono hen meɗen naɓanno malle men ŋotti ila men mbawani koye amen men ŋotti hande ka alhamdulillah kosam men keɓata ɗan client e jaati woni ko heƴata garoɓe sooda so yaroye ɗan ɗum woni ɓe heɗata a faami nokku o joni ka kosam ɗa ayo meɗen jogui 36 ana ɗo ɓen ana ɗum ɓen ana ɓama ɓen ana ɓama président ko lamdi o ka joni ɗum woni waroɓe ɗo fa ɓama kosam kamɓe tan eɗen mbawi toon sippo ko liiti sappo liiti sappo e joyi liiti nogay ana wawi ƴettude kosam moɗon ɗa wawa ɗum so ujunere liiti wawa supermarché ani ley ngendi wiyete 36 ñande fof mo wara bama kosam ga ñande litre temed joyi litre temed nayyi litre temed tati ñande fof mo wara bama ga ñande fof
wana dimanche wana samedi ñande fou omo wara inchallah kanko mo ɓama temed ɗiɗi e fawɗe inchallah fa temedde joyi fa temedde joyi ñande fou wana wakati ɗe ñande fou ilami fuuɗi ga fa joni fay hande omo wara inchallah ayyo e joni en keeɓi ɗo faamu muɗum saabi kosanɗan teɗan heewi hono sippiroɓe seeɗa seeɗa ɓe ka fa ƴettoɗa hana fi e onon no joni e banggal kosam moɗon ɗan hono jaate gollirto kosam moɗon ɗan fata wata bonde saabi kosam ko ñamete so ñamaka e on wakkati tan te ɓooyi seeɗa bona hono golliroton ɗan padi ɗan bona nomin gollirta ɗan ni jiiɗa ni na kosam ɗan ɗan defete faɗan ɓenɗo to ɗan defan faɗan ɓendi fu ɓe ciwto yono ɗanninteɗan ɗan ɓennine siwte itte hen ɗannine an client e haaja ɗan ɓen ɗum hokke jakke hokke jaarɗe majje satuji ka eɗen jecca ɗon jaati faamen donc fay an e hoore ma so a wari mbasa heɓude satuji a faami soji kosam ɗan eɗan moƴƴi yimɓe an ƴiwa faali ngendi to warga woɓɓe ana ngara jaati tawa ɗan timmi gaɗa commande muɗum bitta a faami kosam ɗan ka ɗan kosam lobban sanne ɗan jilla ɗum jillugu ɗum fu wala yo ɗum waɗi so ɗan bonata kosam so sela e jillude sanne tan bona ka kanjum jillugu fu wala mais kaaki ɗi gollirton ɗi kaaki hoɗɗi e hoɗɗi onon ɗuɗɗi gollirde ayyo kaaki ɗi ɗimen gollirta ɗi aɗa wawi landade e président o ɗum ka kabaru muɗum yon ɗo kaaki ɗi duwato sabi kanko woni kabaru aɗa wawi jabade kaaki président kaaki hono ko gollirton kosan ɗan kana ɗan defe ɗan waññe dow hoɗum ley hono mbaññirton nanum mbi poyron barmaji jogi ɗon na bargoŋaji bon oɗo bargoŋaji ɗi oɗo ɗiɗo bargoŋaji oɗo eyo projet ana hokka kam woote tati oto kam mi soodi luumo ka wona luumo tande o neɗo ko ana moƴƴini o bamako fuu wana wawa moƴƴino so wona golle goto tan omo wawa moƴƴini o mi soodi fu ɗum ana moƴƴine bamako ɗo bamako jaati so wona gollo so wona neɗɗo goto bamako fuu golle tan so wona neɗɗo goto tan wiyete jarage bon bargoŋaji mi sooda luumo a yi bargoŋaji on bargo ono ana tiidi de gaz woni hunde ni defeteɗi gaz ɗi defeteɗi gaz kañum o neɗɗo goto moƴƴini fo o fuu ɗiga fu neɗɗo goto fuu neɗɗo goto ko sabu watte bargo oɗo bargo ani to mi soodi luumo a faami bañangaari o ana bañawaruji mi soodi luumo mi jaati joni e ley ɗum ɗon kotan ɗan on baññanɗan e ley ɗeɗo keesuji so gatti kotan ɗan ley keesuji ɗo ɗan waññete a ɓeddora minutaji hono fotɗina ergaji hono fotɗan watta ley keesuji bon wona minutaji wona erin miɗo jogui hono ɓe thermométre jeewete ko jeewete miɗo jogui machine goto mo jeewete so a yi so o waɗi capan jeenayyi na capan jeenayyi joyyi ɗum bendi ɗum woni 90 degré jaati ɗum 90 degré ɗum 95 degré mi jippan so a waɗi 90 degré sallahu a yoppan joni fa janggo a bonata fi bonata fi inchallah ha nenno ɗum ɗon woni hono ko garton kosan ɗan ɗan defete ɗum woni ko hatta ɗam bonde ɗum woni ko hatta kosan ɗam bonde ɗan defete ɗum woni ko hatta ɗam bonde e famminike ɗo famminike sanne e joni onon joni e ley on ɗon golle on gatta formage waylitire fou wala ko gatton kosan ɗan woɓɓe ana gaɗa kosan ɗan formage ana hen woɓɓe duuse kosan ɗan haɓɓama hono litre majjan na feccere majjan ana binda hen inde coopérative kosan ɗan na inde wonde onon ɗum ɗon wala kono noon kosan amen ɗan aya goɗɗo bindi ana hen jahojan li jendi ɗan bindi ana waɗe duuɓe kala yono cotteteɗon gaɗan ka ɗan bindi wala e muɗum fami cak fecce hen litre ana hen feccere ana hen ɗum ka foof ana hen a yono ba jippo e leydi ɗon ka ɗum woni ko prix muɗum wala fami sono jahojan li jendi ɗo eɓe binda hen ɓeɗa yiya eɓe binda hen ɗiriwuji ana hen ɓe gaɗa hen ɓe takka ɓe gatta li mana ko ɓe jaada e li jendi a faami
sona ɗerewu goɗɗo wiyano bindi dow manaji ɗina ɗum ɗo voilà ɓe gatta ɗum ka ɗo fani fammini kesal joni coopérative yata caggal kalis oɗo golle sa ji no warra ɗo hande ni ana anda kalis kewɗo woni suudu ndu e machine ngaji gonɗi ɗo moƴƴinode kotan andi kalis muɗum fat onon ne sembe moɗon tanta hokki on o golle na won ONG ngaji goɗɗi keɗɗon balli on fa gaɗon oɗo golle ayya ɗum ka joni kaɗa wawi landade ɗon ka président o fammine ɗon joni a faami lando ka ngal yo joni coopérative golle gonɗo ɗo yo golle kawrital jamanu suudu golle gonɗo ɗo yo golle jawdi suudu onon sembe moɗon on wadde ɗum ɗo na oɗon jogui sembe moɗon balloje na laamu ɗum ɗo na oɗon jogui hono aya fawi ko joni ka weli kam joni sanne kalisi a yi golle gana kalisi fuu minen mi ittan woni si ittayi goto e hono wiyete e gouvernement ittayi goto so wona suudu o on je goɗo mojini o suudu o to min mojini a yi o to fuu min mojini o ka wakati koka ko mi mila min dara fuude o min noɗin yimɓe fa heewi dimanche fuu mo waɗa temen nayyi mi itan fa heewi ɗum fuudi golle o ɗum waɗi ni ɗum waɗi o golle inchallah joni ka taƴ woni hono ko gaɗɗon onon jaati kawride kalisi moɗon so moƴƴin ɗon oɗo golle on gollita so tawanoma hono baale me maroɓe dabaji baale meɗen tulako na baale leydi ndi aɗa mbawi hawrude fa daña ko kawrinde daña ko moƴƴinde faɗɗi e leydi ndi keeɓa hen golle ɗum ɗon yo hunde dobbere sa onon kaani hirede sabi on golli e joni fa hande jokkitoto lande meɗen e coopérative moɗon on kolli onon immaɗe moɗon kotam on fuɗɗi gollete one gorkoɗe mbiɗon coopérative ñogon so ñogon kakkumama on mbi wona hono kotan ɗan tan woni immaɗe moon oɗon jiɗi fayi wadde banggal tew tew one on puɗɗi golle ay min puɗɗa golle tew o ka meɗe e lawol mum puɗɗa golle tew meɗe gondi e dabare muɗum a faami hande ka dow kosan ɗan tan min goni top mais kaali hen haala tew o fuɗɗaka tafon ka meɗe goni e lawol a faami on kam min puɗɗa e top gondi e dabare mum ɗon gondi e dabare mum bisimilla e golle yaata caggal balliji na golle yaata caggal jertamo onon ɗo gonɗonna ɗo mairie woni e ɗo laamorde commune hakkude moon on e mairie woni ɗo on hakkude moon on e maire hakkude moon ɗo on hono woni bon e mairie kalabangoro omo andi ka wari fa ga jaati mairie ñamana mairie délégué o iwi ga jaati fo ɓe andi kamin gol ay tappa minen golluro kañ e mairie o mi wala so wona nangude usuru tan oyo oɗon joɓa usuru lewru fof on joɓa usuru inchallah e usuru on e ɗum patandi kañ e usuru walla patandi ko kati usuru ko kalabango inchallah usuru joɓoton lewru fof hitande fof mi ɓama patande de hitande fof mi ɓama mais joni nokku mo gonɗo muɗum ɗo o ɗum luɓanna ɗum jeyal gana garbal jeeyi ɗo ele jeyal galbal ngal leydi o ka garbal jeeyi min daara ga e hoore garbal ayo fa mi cotan kosam ko hokki kam mi cotan kosam mais onon jaati o jiɗɓe galbal ɓe na minen coopérative minen fuu ko jiimi garbal onon ko oɗon mbawi gara oɗon mbawi boos oɗon cotta dabaji ɗi oɗon cotta kotan dabaji ɗi oɗon cotta tew dabaji ɗum fuu onon tan jaati yo Allah inchallah aywa e bandiraɓe en paamide coopérative o ele galbal ngal ɓe jeeya ɓe mbawi hawrude fa kamɓe kaɓe gaɗi coopérative maɓɓe eɓe kosan wadde ɗo eɓe jeeya kosan ɗam anda du ɗum laatike moƴƴere mawde saabu yimɓe hewɓe gollata
en jiiɗo fulɓe rewɓe annimen warɓe ɓamde ɗo kotan ɓeeɗo ko jahan ciptotoya kotan ɗan keɓa e majjam moƴƴere keɓa ko koltinira ɓikkoye muɓɓen ballira worɓe muɓɓen ɗum nenno vraiment ɗum ɗo yo hunde noon tawande yo lobbere sanne sanne hay kamɓe fulɓe rewɓe ɓeeɗo en landi keɓe yoga e landi eɗen mbawi hettidade ɓe kamɓe ɗo koɓe kaali e dow golligal hakkude maɓɓe e oɗo coopérative moƴƴinaɗo ɗo so ana wiya kotan kamɓe fulɓe rewɓe koɓe kaali ko andi garoɗo sippude kosam hono gollidal hakkude moɗon e suudu kosan ndu worri gollami ana famni sanne gara miɗen keɓa hen miɗen jeeya miɗen keɓa hunde gueɗen ɗon paami miɗen paamri sanne kosan cippoton ɗo ɗan hono ɗan worri kori ɗan bonata e junngo moɗon ɗan bona guila fuɗi ɗan bonata a yiɗan sontane ha ɗum ka wakkati ñalani coggu woodi ñalani coggu waɗa noon nino ayyo ɗum ko saɗa yeeya ka daññande conda daññande a sonta noon nino mais kamɓe ɓe cippoton kosan e junngo muɗum hono teddengal balli ko woni hakkude moɗon teddengal woni hen jaas sabi ɓe anndi minen waroɓe ñande fof soɓe ngari ɓe gattani min hakkille minen waroɓe ñande fof ɓe dokkami hay hoɗum mbawɗa wiide hono bandiraɓe men rewɓe sippoɓe ɗo kosam ɓe kañum woɓɓe fof kadi wonko haalande ɓe tinno ɓe faabodira jokkodirta yaran yeeso ɗumni mbawmi haalde min golloɓe e ɗo ɓene hono ɓe cippoto kote jumbo mumɗumen ƴetta ɓeeɗo noon ni noon tinnodira ni noon e faabodirde e banda debbo hono mbiyeteɗa laya bari e barinke debbo ɗo cippata kosam oho ila hene puɗɗuɗa ɓooyi seeɗa de ɓooyen fadɗi kono o foti duuɓi tati ma duuɓi nayyi ayyo e liiti hono foti ɓamatade ñalawma mbiɗa ɓama sappo mbiɗa ɓama sappo e joyi ayyo e kosam ɗan eɗan bona e jungo ma tan meeɗa bonde jungo tan a meeɗa bonde jungo nenno ana holla wiide kosam makko ɗa no moƴƴi sanne ɗiɗan moƴƴi jaati ɗa moƴƴi ɗan sippeɗen sanne tan sippe onon so jippi kosam ɗan yimɓe heeɓe ɓurɗon pour sodude kosam ma heɓe cippata kosam e jungo ma heɓe 6 fois en supermarché ayyo ɓaleɓe an sippa fulɓe naɓotoon yo supermarché naɓotoon na on jeeyan na aɗa jogii jaati place ɗo yottoɗa fa min e place jogui place jogii e ɗum kosam nde ene hen nde galwallo leggal walla aɗa jogii majja mi jogui kayne wotere client maɗa wara wiya kosam maɗa ɗan woni feene wotere ɓe mbiya yimɓe hewɓe mbiya ko amin docteur jon yo hono mugu noon minen ɓe meeɗa wiide men ayyo bisimilla e an ko puɗɗa yeeyde kosam ɗan waɗi won nafa kenɗa hen walla fillanade nafa ɗo kenɗa hen neɗɗo kadi a jaago kadi nafa ga heeɓe sa tewti min mi heeɓi nafa jaa nafa homo mbawɗa holde kono jiide a heeɓi hunde fof kemi heeɓi e kosam moni fene heeɓi fayi nagge jaatan hen e kosam fe nagge a heeɓi mo weli golle ke laaɓan ayyo laaɓi tan laaɓi tan a heeɓe hunde fof mbiɗen an duuɓi hono foti mbaɗa ɓamaɗon kosam duuɓi ana foti duuɓi joyi hannde ka ɗo ɓamata kosam ɗo ɓamen kosa liiti hono foti ɓamatade e ñalawma min ɓama liiti sappo liiti sappo ñalaɗi ɓama sappo e joyi ñalaɗi ɓama sappo ñalaɗi ɓama sappo e joyi ciptoyta kosam dande godoron dande goɗɗo iyo e nde ɗo de ende hono wiyete ñamana ñamata e iwde ko puɗɗuɗa sippuɗo kosam warde hannde wonkode kosam ɗan boni jungo ma voilà voilà hayno wotere bonani ana holla wiide kosam makkiɗa no woɗi ana moƴƴi jaati ɗan moƴƴi kosam maɓɓe ɗan moƴƴi jaati ɗum waɗi somi keddi warde ɓamde kono ni ɓe kawrinta condi e kosam nayyi ɓe kawrinta condi fof wala hen condi ko so tawi condi won hen tawi ɓe joppi ɗo ɓooyi andi ɗum tawi minen dum ɗen andi condi to sotte toon sikke wa so tawi condi ɓe gatta fof minen tawi ɓe joppi ɗo kosam nayyi jaati jaati kosam nayyi pir pir woni gon jaati jaati lobba hono gollidal hakkude moɗon hono foti min gara min ɓama ɗo beete fof min kowno ɗo min ɓama ɗo kosa min jaa min cottoya min keeɓa hen ko gañadi an ɗum min jokkiri hen min keeɓa coggu cabuli amen e kala ɗum min jokkiri hen eyyo gollidal hakkude moɗon ne weeli na tiɗalla mo gonɗa hen tiidalla fof wala hen kina so kosam wonɓe dokkimi ñande wala ɓe mbiya walla min jaaha e laawi an assalamu aleykum aleykum assalam e an hono mbiyeteɗa no wiye mayram boli mayram boli e mayram boli
ɗo ɓamata kosam si cippito ɗo ɓamammi tomi sippita tiiɗalla duuɓi 5 duuɓi 5 aɗa ɓama ɗo kosam mina ɓama ɗo kosam e iwde leydi ɗon tiiɗalla homo keɗɗa kosam mi heɓay tiiɗalla fuu hen mina ɓama ɗo mina heɓa ko lanɗo feccani kan hen ko kosam maɓɓe do ana moƴƴi ɗum kadi o andumi hen ɗam bonata jungo ma ɗam bonata a meeɗay ɓamde e jungo a yimɓe hono sikkoɓe kosam en ko jungo maɗa ko ɗum ɓe kalanete hey hunde ɓe haalnayi kam banggal bonde kosan kan nde ɓe waɗi fof wiyan kosa ana moƴƴi ene wara duɓe ene heddi ɓamde fa janggo gonga Allah duuɓi 5 hikka ko jooɗorimi ɗo mi yiyay fu tiiɗalla hen e kosam maɓɓe so gonga joni hakkude maɗa an e maɓɓe kamɓe ɓe ɓamata kosam e jungo ɓe hono woni hakkude moon minen weldi ɓar min rimi ɓe min kam ɓe ɓiɓɓe an no hakkude janndo e bolaro ko ana andi no worri fayi no kosam tiiɗiri fu somi waɗi min kam heɓa min kam heɓa joni goɗɗum mbawɗa wiide ɓe fa hande si wonno tan o wawmi wiide ɓe o wawmi wiide ɓe e tinnare golle o Allah yaaru yeeso fa hande Allah faabo Allah hokku cellal e jumbalako golle o minen yiiɗi yiriwa yaara yeeso fa hande minen ka pour que minen du min heeɓi hen moƴƴere min heɓay hen tiiɗalla jantam mi heeɓi nafa wonmo kenta hen nafa wonmi heɓmi voilà ko sooduma ana andi kalisi rewɓe ka kam mi heeɓi hen nafa mi heɓa hen tiiɗalla fof sana kaddule kaddule ta e licce ɗum ni mi heɓata hay timme courtugoji mi heɓay hen tiiɗalla fof so gonga Allah min ka ok en jokkitoto e landi meɗen ɗi fa hande sen jokkitike landi meɗen ɗi e joni onon no kollirɗon no joni fof kosam moɗon tan ka e maroɓe dabaji ɓe gaddanat kosam banggal hono jon en nayyi gollidal hengal woni hakkude moɗon e jon en nayyi ɓene par ce que joni wonko ballirton ɓe kamɓe waddoɓe kosam ɓe wonko ballirton ɓe kamɓe waddoɓe kosam saabi dabaji ɗi kana ɗi ñammine kana ɗi cawre ɗi kaybe ɗum kamɓe ne gaddanata on kosam ɗa so kosam ɗam warali ɗo ono on keɓata kosam hakkude moɗon e maɓɓe ne hono wori aywa so ɓe gari ɗo miɗen cooda ñandu sa wi min coodani ñandu min coodante ñandu min ñandu dabaji ñandu dabaji so a wi aɗa sooda kalisi danejo min correte so a wi min corre ñamade ɗum min correte ñamade so a wi min itta e coggu kosam min itta e coggu kosam ɗum du fuu meɗen gaɗana joni e dabaji a faami so a waddi e kosam maɗa hakke liiti ko gaddata ko so tawi kosam ma ana wawi ƴettude lewru fu dayan ko ɓoyti fay so a wi fof pecca gaɗa pecce ɗiɗi feccere nde yalta e coggu ñandu dabaji ndi feccere nde yalta dokkeɗa gaɗa haaji ma ɗum fuu meɗen ɓamana jomum tiiɗalla ka fof wala fami so ƴuural to ma tan ƴuurata ɗo amen minen ka golle amen an focci fami min garda e ɗum fa tiiɗalla waɗay fa goto fof heeɓa hen nafa joni en dabaji keeɓa hen nafa aya minen ɗumen keeɓa hen nafa cippoɓe keeɓa hen nafa suudu baba ɗum heeɓa hen nafa ɗum min gardi saabi majji a fami o ɗum wala hen garɗo fof du so a wari aɗa hawra a fami so tiiɗalla jiiɗa naati hen tan tuma to ƴuuri kono tiiɗalla wala ɗon ɗum woni joni ka oɗon balliraɓe banggal hono guure dabaji ɗi onon jaadi coodata guure oce gaɗo stock joƴƴino kala jon daba fou gollidowo e moɗon sa yiiɗi gara cooda daneji sa yiiɗi ɗum itte coggu kosam ma wona ɗum woni manda haala ka e banggal safareji dabaji ɗine hono wori mo safareji dabaji ɗi kam min naata e mum taf ɗon kam min naata e ñandu ɗoni men goni coopérative e soññogon kako oɗon andi kosam e hoore muɗum ana jogui ñaw hono ƴewroton kosam moɗon ɗan cellal majjam e moƴƴude majjam hono ƴewroton kono ɗum aɗa wawi ƴewde ɗum aɗa wawi landade président o monsieur le président omo jogui président kosam e hoore muɗum ana jogui ñaw saabu so daaba o ñawɗo fof ko ɓirata ko taw ñaw ñaw ana e kosam hono ɗoylu so ana e daaba kosam muɗum eɗen wawi tawrede jeeƴu ñaw ɗoylu onon ne won fuu ko mbawɗon ƴewrude kosam ɗan yalla e ɗan sellina mais fay so ɗan sella ko wawi warde ñaw gonɗo hen o aywa miɗen jogui alcool so kosam wari fuu mi ittan seeɗa mi watten alcool so tawi hunde ana he alcool ana hollamo so tawi hunde waɗa ɗum alcool ana hollamo gila mi fuɗɗi ga fa joni miɗe jogui o
ɗum ka kosan ɗam fof kosam gaɗa fof fay litre fay so a waɗi litre goto mi jeewi alcool fay so litre ujunere ngari fay so litre ujunere mi jeewi alcool a faam gila fuɗi litre goto fa litre ujunere so a waɗi fof mi waten mi baman seeɗa mi waten alcool so tawi hunde ana hen alcool ana holla so wala ɗum alcool ana holla mais fay so ndiyam woni e kosan ɗam fay so ndiyam woni hen ko sa watte hen kosa alcool fof omo holla so jomum watti hen ndiyam e kosan ɗan hono hen fay so jomum watte hen ndiyam so a waɗi alcool omo holla inchallah wona alcool tande alcool goɗo ana heɓa pharmacie na wona alcool keɓa wona alcool keɓa fuude alcool woote ana keɓata so wona pharmacie ɗum wona holla inchallah ok famminike sanne joni e ɓeydude e konngol président o e banngal kosan ɗan anden no kosam fof baññeten kosam fof baññeten en tant que seeɗan waññi faaɗan yetto 90 degré fay gooto fati hula yarde ɗan on kosam ko saabi de seeɗan waññama faaɗan yettike 90 degré kala ñaw gonɗo kosan ɗan fof waaɗi ɗum ka ɗum ɓeyɗon e haala président o e kosam maɓɓe ɗan ne ɗam waññeteɗan wona hono ɗam ɗirama tan ɗam waddama yimɓe ɓe dokkama kana ɗam waññi faa ɗam feewa seeɗan fecce hakkude yimɓe soɗoɓe ay andon si kosam waññama tan ñaw mum waati fay goto kadi hula yarde ɗan ɗon kosam sikke fo wala hen e joni e gartan e landi meɗi e golle yata caggal tiiɗalla on puɗɗi oɗo golle ko kadi duuɓi jeɗɗi woni ko puɗɗuɗon no oɗo golle fa hande ka golle o yettike ko nafa o woni ɗo wajibi tiiɗallaji tawete ko ɗum mbawɗa fillanade men tiiɗallaji gonɗi e oɗo golle bon miɗo wiye Boukary Barke miɗo antire Boukary Bolaro galbal ñamana Pinal TV mi salmini mi landi ki jammo e jam wondi moto mi jowti gila président suudu kosan du fa warde mamour en fa ɓamoye kosan ɓe fof mi salmini mi landi ki jammo ko mbiɗa ko Boori Diallo waji nokku fu ɗo yimɓe kawri fu tiiɗalla waɗa hen alhamdulillahi rabbil alamin suudu kosan du tiiɗalla waɗa hen sabi minen wonɓe ɗo ɓe fu min fu min gotunno min fu ɗum min jeydaɓe min fu min yimɓe galbanno on suudu kosan du ɓe woni golloɓe suudu kosan ɓe woni golloɓe kosan kamɓe rewɓe sottoɓe ɗo tiiɗalla fu wala hakkude en mais joni ley gollal ngal jaati fande moɗon yottade ɗo won tiiɗallaji ɗi kenno ɗon won tiiɗalla komin keɓuno ko ɗum yo wajibi no ɗum tiiɗalla jawdi nde o wino hunde fa min moƴƴina min gaɗa walde jonka min ƴeewno min ballira minen du ko min ballira leñol amen ngo ɓe mbi min daara kaati ɓe min mbi min daara nayyi mi wi joni wona noon min gaɗa walde min ƴeewa ko ɓuuri hande tawi ana wawi wallude gorko e debbo fu mbi min gaɗa kosan honno haaliroma nane ni tan no président o haaliri nane ni min gaɗi taƴe ley dimanche fof min gaɗan taƴe amen min kawrina fa min keeɓi min mbawi sodde hono liiti 40 min gaddi liiti 40 ɗi min puɗɗi sottude jeefa liiti temedere jeefa liiti temedere jonka beete Allah pinɗo fu daña warɓe gadduɗo ɗum fu waran ɓeyda fa hande yimɓe meɗen ƴuɓe funnangue warde ɓe ngala e golle rewɓe wonɓe ɗon ɓe galda e worɓe fu garan ɓama ɗo kosan jaa cotto e gurnir cukaloye muɗum bo minen du ley nokku oɗo kamɓe mbi golloɓe sappo e ɗiɗon golloɓe sa landi kam min kay ɓuuri fay temedere sabi garo so nawtoro ɗo ley ko natɗen ɗo joni warde garɗo so nawti ley galle oɗo yaade ana heewi de ɗum ka fof ley suudu kosan ndu tan woni wona hono yoɓeteɓe min ka suudu ndu alhamdulillah rabbil alamin a faami min ka noon woni komin jiiri golle o golle o ana moƴƴi fa sanne tiiɗalla ɗum fu wala hakkude amen min fu meɗen kawri hono ko mo wi inde association o jaati jaɓodiren so ñogon ka koma won meɗen jaɓodirdu fa sanne sabi suudu ndu fu no wori joni yimɓe tatan tamata ɗum dirsi ka fay goto yeddata goto garɗo ɗon fu wiyan ko gaɗɗo fan gasi garɗo ɗon fu wiyan ko gasi nani min nana lanɗo kabaru kosam ɗa o minen ni wana hono jande nde kosam gila ɗo ɓirdugal gila ɗo duro o ɓirata ɗo gila ɗo kosam ɗam fuɗɗata lawƴeɓe ɓirdugal ngal a lawƴan fa laaɓa bidon mo lawta e muɗum a lawƴan ɗum fa laaɓa so ɗa waɗi ɗo kaaki ɗo ɗa watte ɗo lawƴe fa laaɓa noon kosam ɗan jogora ɗum ana waɗi ɗum min ngala hen torra goɗɗo bo minen hoore amen ɗumen en kawri fa sanne
alhamdulillah rabbil alamin président o hunde fof ko watta omo ardini min tan mo heedi caggal amen minen jaɓodir ɗon fa sanne kanko woni ardiɗo o kanko woni ardiɗo kanko woni keɓɗo caggal ɗum noon jaati watte so feew e famminike sanne e joni won fuu ko mbawɗon haalande men banggal ko suudu ndu jooɗi ko ndu heeɓa warde joni nafakaji onon jaati onon jaate koye moɗon nafakaji ɗo keɓɓan hen nafakaji ɗi min keeɓi hen wawa haalade timma saabi neɗɗo amen fof garɗo bemba so yettiki ɗo min kuntan sa waɗi so golle darata sa waɗi min gattete golle sa waɗa golle min gattete golle so biƴƴe maɗa timmi a wala ko ñammina dabaji ɗi haɓɓaki ɓireteɗi kaɓɓaɗi ɓirata so a neɗɗo ley walde nde tan min dokkete biƴƴe jaa dokkoya dabaji men ila ɗo fande mbawɗa tilade fof gara dokka min jawdi amen ɗum meɗen andi on nafa ana hakkude amen ɗum ɗon yo yoge nafa mum ok noon jaati wordi hono no mbiruɗen nani fa hannde ley oɗo coopérative en anndi hono yimɓe golloɓe nokku o ɓe faɓe panɗa par ce que enen jaati ɗum hono yimɓe kala wakkati mo garɗenno ɗo en jii jama ana naata ne yalta garɗo ɗo ɗo fuu yo golle woni ko waddi ɗum nen no kala ɓe jettonno ɗo ana ɓorni kaddule daneje muɗum nen no e kala warɓe kamɓe fulɓe rewɓe warɓe sippude ɗo kosanɗe ko fuu en jiɗi ɓeɗo annimen nen no hunde nde ka yo hunde noon joguinde nafa fa ala kulli haalin mais fa hannde eley kabaruji ɗi onon joni e walde moɗon coopérative o talki hoɗi woni ɗin jogui ɗon banggal laamu e dow oɗo coopérative bo talki ɗi min jogui miɗen jogui récépissé amen miɗen jogui carte ŋaji amen ɗi talki ni min jogui taw miɗen jogui récépissé amen miɗen jogui talki amen hono carte ŋaji ɓiɓɓe walde e bisimilla hono no mbiruɗen nani e fa hannde e kamɓe coopérative so ñogoñaka kumama e joni hoɗum fuu woni hono ko wembi on hannde e ley gollirgal moɗon ngal balligo homo ɓurɗon hasintinde ɗum ɗon woni maɗa landogal joguiɗen cekkitotogal fa mbaynodiren gon balligo min ɓuuri fof yidde hannde go woni ɓinguel adore mi wawa jooɗa so wala ndiyam min kala ndiyam miɗe ɓiɗo ɓen muɗum miɗen jiiɗi wallede biƴƴi min keɓa min ñammina dabaji en fa min keɓa kosam tata ɓen muɗum min ngala mobile ko wallata min tawi fay so wonko heddori min ceggal mobile ko yahata wadde fay so kosam tawi miɗen jogui mobile ko waddinoyten kosam nayi ɓen mum miɗen jiiɗi wallede nayi mettisiji joguiɗi kosam tawi miɗen keɓa kosam sabi so ndungu waɗi tiiɗala kosam nayi amen fasat so jawɗe eggi caaki ɗi jeehi nde foore to ɗi kooti bana ɗi kooti banam ɗi jeehi hirnaki kosam waɗa o so tawi meɗen jogui dabaji no metti si a tawan laati mbiɗa wawi heɓde kosam ko ɓuuri futtide kay tafan ɗum kay ndiyam ɗam woni komin ɓuuri yidde kañum kabaru hono moɓi tata hen walla mi wadde kosam famminike sanne hono ko wembi on hannde ko yo ndiyam e banggal guure dabaji ɗi e banggal du wakkatiji kosanɗa ana ñaka so tawama oɗon jogui ɗo hono nayyi joguiɗi kosan jooɗiɗi ɗo kosanɗa ñakata oɗon kasindini du e banggal ko donnete hono mobile en tawi wakkati fuu mo kasindinɗon oɗon mbawi ɓamde kosam moɗon ɗan naɓon ɗo jiɗɗon na jon kosan jati so heeɓi tiiɗalla oɗon mbawi dogande kosam muɗum ɗan ila ɗam bonani bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV yo télé meɗen noon télé Mali fof hertindade télé Pulaɓo immino warde o ñamana ɗo yiidude o oɗo coopérative daraniɗo banggal golle kosan andon du coopérative o waɗi nafoore sanne saabu e ley ko garɗenno ɗo ko en jii fulɓe rewɓe fa heewi déplacé en iwɓe fa nokkuje meɗen to fulnague leydi ndi to se gari ga ana naata e ley nduɗo suudu kosan ana cippa ɗo kosan ana cippitoya ana keɓa no jogoro cukoloye muɓɓen nden noon ɗum yo hunde noon andon tan vraiment ene jogui moƴƴere eɗen jetta e sanne hoorejo o en barkiniɓe kala tawaɗo e oɗo golle en barkiniɓe e tinnare mabɓe e muñal hay koye gondal newaki ko ɓuuri hewde baale meɗen nde fof sen puɗɗi hande e janggo sakoto ka kamɓe ɓe mbawi hawrininde seeɗa mabɓe o faa ɓe gaɗani en nde ɗo moƴƴere andon tan hunde fof ko darna fa rimi nafan ɓiɓɓe leydi ndi fof hande ɓiɓɓe leydi ndi fof yoga e muɓɓe ana golla ɗo hertanaki leñol
vraiment eɗen barkinaɓe o golle sanne sanne e Pinal TV ɗum ɗon woni immade muɗum yaade e yimɓe dariɓe nafoɓe leñol ngol nafoɓe leydi ndi ɗum ɗon woni immade Pinal TV fa hollaɓe fa onon jooɗiɓe ɓe tinno ɗon kiron onon waɓɓe baale muɓɓen ɓe kire e dow kawral kire e dow kawral kire e dow ittude jawdi fa daña ko gaɗan ɗon leydi ndi ko wawi nafude ɓiɓɓe leydi ndi ko wawi nafude leñol meɗen gonɗo hannde ɗum ɗon woni hono immade Pinal TV on calminama sanne on jettama bandiraɓe kala tawaɓe ana jooɗi ana ƴeewa Pinal TV o oɗo wakkati en calmini ɓeɗo yimɓe du ko garɗen ɗo ko en keeɓi hen teddengal e fayda ɓe jaɓɓoriki en dow teddengal ɓe jaɓɓoriki en dow enɗan ɓe jaɓɓoriki en dow fayda fof ɓe barkiniɓe e majjum sanne en jiidu wakkati goɗɗo fande nder nen e technicien ɗum woni caméraman en ɓe kanko Alhaji Dikko kanko omo jogui caméra goto o caméra goɗɗo o Idrissa Sankare kañum hawji caméra goɗɗo o kamɓe ɗum woni technicien en Pinal TV sukaɓe jokolɓe noon dariɓe jemme ñalawma aywa bandiraɓe on calminama sanne on jettama e mbiyan yo en jii talatare warore inchallah on jarama merci beaucoup